Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bandira bahal pular on chalminama. What? Ko woni kadi? Bandira be teddu be hedi bon chalminama gor kala do jodi ene yeba wiyama assalamu alaikum. Ngam hol o? O de ko Yacine Sy. Hol ko woni koyde mako? Mi ala jom galle. Ah? Me Yacine bamtu hala maka mi nanani. Mi ala jom galle. Ah bon wadde so mi fami. Ko mi cèlibataire mawdo. Ha joni? Ha do. Me dum kam ko koydol wala ko gonga ray gonga ko gonga de ko gonga tigi ko mi cèlibataire mawdo me neddo wona cèlibataire ha yotto duubi di jottoda ti burti burti no feewi han ko burti fo rufat me holko saabi dum en ala jom galle bi bol ko boy sa dadde combien d'années de 98 eh to tawi mi joomani no franchement anana nyaagi do wona feewi gila 98 me Yacine gila 98 faade joni no foti duubi temedere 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 an ko li nga cirtida no vraiment Yacine ade hey muñal ko munde non dey sa mi be yurmi mo min sa mi yurmi mo wala bandam bandam fo may min horam yurmi mo yurmi ni dey sa en yurmi ni non gurnam surganu musi cer no dum wona gurnam dum do hay mayde burdum wona gurnam yo warto quoi hay mayde burdum al problème ma ko holdum ah hol ko woni problème ma ma raw ko jonta do do tro ah bon wadde Yacine so mi fami ko dum ko yontere ma tagi dum non non wona dum me hol sababu se passe amen jogi cadele edun jogi cadele dewle hol dalilu mum worbe amen bebaane pourquoi sabu dewgal ko change nan ka dewgal ko sans kono wasde mo yidde resede kadi ene jaa hen kalden gonga Allah tan rokkata yimbe fof na gande dum don e alors il faut ko jeewon worbe ndese mon o yoraani gite ko ina ko ni senni ngari debbo sa resa ka ranka dudal dabbunti vraiment ndak debbo sa resa kala to birtida moni fo no pisira bangi moni fo no yida noddude ene pisira bangi o do o ko say say wona ay ko kalanom jonjon ko fudi mar faaro debbo ko dewgal debbo kedi ko wayu danje aduna fof hay so fudi Allah du kanye so wona debbo desade tan yimbe be mbawa jogade makko respect trop wadde non wad fere jeewa gorko takkoma gile law hadani hay goto resdimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah wala ko dum min gidi joni problème o gasi wonadi baadi ko ni kalden nandire tan dewgal hume wonna hi dum condition ngaji dine kewi bodo hedi ma hal condition ngaji ma kalis kalis oui halis quoi mais onon ko dum saboto worbe kulomon wasta wallahi ko ngande koy wunde ne jibi koy wop buri sirde yimbe be na ngara jamde eh yewe worbe takko mon o sadio ur worbe bono baye fadde ha boy ha mande ha yeso tan ha buba nyame eli e kay dodo vraiment prezi gede de ndiaw rabbe jon be manda kambe ko jidan dogantu wonde celibataire ruji maro mbiere ko sa woni celibataire burta lakitade yego dum hay tanji gorko no way weldini ko aljanna tan no way weldini barke rasulillah dawgal welde jurnani metti de rabbe dinani kadi wona yidde resede woni danji jom galle mum ah dum ko bolle puyde kecce kalton puyde mariage woni koy hoddiro woni fo ma hoddire wonno hoddiro ala jumum ala bamum biado e mon ni fo jomu diwa nyakko e hoddiro na awni de na awni tro gacce hoddiro dejo tadeli de don en poti halete non halde tande fulbe holno bawirton nante e odo chen e bandirabe sonno nati e telefonaji mon wala e ordinateur mon to jungo ma nyaamo ma yito minda don sabone odon bawi bo jure don jungo mon gam baw wadde abone e chen e tagal son badi sabone mon jido don en wadi hulbe wetede cloche de notification on bojjan hen ma adan modon ko minda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon no bawo yide bokk jeyol e programme so dum beli jen to banga ma nan jungo ma nano ma yi hen jem nan don ko ni wadi woni sa yidi ko min nan hen ko so dum beli tiagal mum je hen to lesto en wara en minna commentaire woni kala yende ma e ko nan na ko